bandiraɓe sehilaɓe musidɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV heɗiyankoɓe haalirde Taccan on calminama on jowama on jettama hande capantete goo lew sappo e ɗiɗi ɓiru caggal jibinede Annabi Isa ibnu Mariama woni ñalawma mo ganduɗa ko 31 décembre l'an 2018 eɗen paye janggo e goo lew janvier ujunnaji ɗe sappo e jeenayyi so jeeɗo ñaawi en jalte hitande eɗen paye hitande yen naatire jaam cellal kisal e ɓamtare ma won wiɓe ko hitande Isa yankoɓe kono ɗo e leydi Sénégal Isa yankoɓe l'islam yankoɓe jiidi ndendi ndesodirta jaadata ko jaam koddigal moƴƴal woni hakkude meɗen ɓeɗo bandiraɓe hawɓe ɓe jiiɗon ɗo ɓeɗo miñiraɓe ɓeɗo dendiraɓe ko ɓeɗo mbiyete yummiraɓe Pindi TV e haalirde Taccan min gari ko mone mabɓe kala haala yiyande mum e hitande ɓennude nde e hol anniya mo jogui e hitande fande nde o wooda namde coonmami cottumaɓe nde mbadduɗen fijo ko fijjiɓe nde tawno koye beela wona koye ñalawma beela wa joni wona na heedi bangam nano Oumou Dieng debbo mo Ndiayen Samba e Toulé Ole walla Salama Dieng Ndiayen Penda Hawa sa haali kadi wi ala woto haat ɗon tan ya duye kanko heedi ɗo banggue men nano on jeeɓimo ɗo e Pindi TV on jeeɓimo DSS ina heede makko banda debbo biyeteɗo Dieynaba Sow debbo mo dey sarak ɗum koye way woodi boowe sa tiga en mbiya ko debbo mo jakiri o salminama jurama yettama wa e wago maayo wona kewol hakkude Sénégal e Mauritanie na heedi banggue ñaamo debbo mo Horndolde walla Médina Gounass hono Tidianiatou Sarr on jeeɓimo e Pindi TV on keɗimamo e haalirde Taccan omo sawnodiri e bandiraɗo debbo biyeteɗo Aissata Ba debbo mo Madina Gounass Tambacounda moƴƴo teddungo ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba walla sa welama mbiya Bakel Sara Demba en jetti ɓe ganduɗa ko kañum goni wallidiɓe hono Sadio Diaw goko mo Horndolde kono jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima wala ɗo haaɗi faade bandiraɓe haalleɓe ɓe Samba Diop e wondiɓe muɗum ko kanko nde Fatou Mansali kamɓe kuufi kaɓirɗe ɗe Abou Samba Diop ɗo an toon yewtere nde e ñalawma hande o gam mbawon weltorade ko adi foof Oumou calmina bandiraɓe sa gayni mbaɗa mi salmini yonɓe yontaɓe wonɓe plateau jaam e kisal nden ko jomiraɗe moɗon min matam an woni ceerno amen minen ko min waɗa Dieynaba Sow debbo mo dey sac tigi e caggal yettude Allah e julde nelaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam ko adi fof en jetti jinnaɓe meɗen en jetti kadi serenɓe halifaɓe meɗen en jetti ceerno meɗen ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe yeeɓoɓe en to mbawi wonde e no mbawi wonirde yo jaam Allah e kisal wone mabɓe en calmini kadi wonɓe ɗo e résiɓe en calmini kadi dendagal rewɓe fulɓe yontaɓe jooɗiɓe ɗo ɓe en calmini kadi dendagal kala kala battuɗo hakkille e Pindi TV ono ɗon mbiya kono yontaɓe hay goto wiyano noon haala koɓe yontaɓe koɓe yontaɓe sigi haalno yeeso Tidiane Sadio sigi tigi kaw Abou caggal yettude Allah ko julde Rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en calmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe woɓe ganduɗa hettade Ayaw Pindi TV battuɓe haqqillaji mumen Ayaw Pindi TV en calmini ɗumen en juurima en calmini rewɓe fulɓe rimɓe raneɓe jooɗiɓe ɗo ɓe kala Abou min beltima no fewi gam hande joddade ma huccidde ma e waddude ma hande e yewtere en beltinima kadi camara joom camaraji men laaɓi
ganduɗa dadiɓe jamma e ñalawma suftuɓe yaadoɓe men kettani kaɓani en calminiɓe kadi en juurimaɓe en calmini bandiraɓe caggal nde jiɗɗen Allah julɗen e nabi sallllahu alayhi wa sallam ko weltare mawde dañi hannde e wadde moɗon no partagé oɗo plateau donc wonan ko wowno waɗede hannde onon hannde bismi kam ɗo en noon on jarama kadi mi weltima hen kadi no fewi kadi ko hunde ganduɗa miɗe jogui hen anniya moƴƴo e fatude e gueɗe kewɗe donc ko weltare tan dal dañi tagi on jarama on weltama on jarama nanama famama teskama kallen hitande yewtude nde ummo hitande yewtude nde holko ɓuuri weldema hen e holko ɓuuri hamnadema hen e sinno ko sago ma wasa waɗde machallah hitande yewtude nde vraiment mbiten que ene weeli presque en jiyani hen ko musmen mais sinno ko sago ɓeydare waɗa e hitandi garowo sinno ko sago ɓeydare kala ko jiiɗa aɗa yiiɗi ɓeydare par ce que sa nani mbimami hitande yewtude mettani laami ko enen laami ko Macky Sall koye meɗen jeeya rutti kadi machallah gueɗe kewɗe kadi sattirno men enen dañir ɗum seeɗa seeɗa nde tawno neɗɗo fof wawa timmude ko Allah rokkuma ko ɗum ɗon ɓamata neɗɗo kadi en garani pour fofin timmu ko dañɗen ko kadi enen jetta hen Allah mais enen ñaago kadi kala ko ferjita hen kadi e ko tata hen yo Allah dandu en hen hitande aronde en ñaajoɗoɗa yo ɓuuro welti hitande jawtuɗo amin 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 Dieynaba hitande ɓennude nde no wayema tigi tigi hitande yewtude nde somi mbaɗa haala hen tan eɗen gandi hitande kam so darima eɗen ɗamini hen beelamma eɗen ɗamini hen mettere kono kadi en jetti Allah no fewi nde o rokki en wawde wonde hitande nde ha jofnuɗen hitande nde e dow jaam e dow cellal kadi e dow kisal e dow kadi eɗen gonde bandiraɓe meɗen ko ɓuuri kam welde hitande nde ko mi dañi yitodirde e bandiraɓam hewɓe mi dañi kadi jokkodirde e dendagal leñol fulɓe dañi wattude am hakkille ɗum ko gueɗal gadanal mi dañi kadi fartange wawde joɗade ɗo e plateau Pindi TV en dañi kadi fartange wawde kadi jokkodirde e kaw meɗen mbaɗa salminoramo kaw men Mamoudou Adama e dendagal sehilaɓe makko wonɓe to Angers hono Samba Guella en dañi kadi fartange no fewi wurdude e bandiraɓe meɗen eɗen celli eɗen kiisi eɗen nana jaam ko mette meɗen kadi e o ndeɗo hitande kadi wasta gurɗo kam wasta tan dañde ko metti ɗum wadde ñande fo eɗen nana bandiraɓe meɗen ina maaya eɗen nana kadi haareji hono haareji fulɓe ne wonno eɗen gandi ken jiddu jeeriji tigui kono darde en hande ko yoltude leñol men wadde sen nani fulɓe na mbaare e nokkuji wadde ɗum ɗon welta en wadde ɗum ɗon foof en jetti hen Allah no fewi nde wonno gurɗo kam dañat jaam kadi dañat mettere ɗum wonani en weltare no fewi jarama ko kala ko wayi yewto nde ganduɗa gonka fulɓe to centre Afrique hande no anda on caɗele gonɗe toon to Tchad ko Baba Ladde wonno toon mo ganduɗa danno yoltuguji fulɓe caɗele gonɗe toon Mamadou no Koufa en to leydi Mali wangoji ko nande maygar tan jewkode sallallah no jaaɓi to Dieynaba Sara ko teskiɗa hitande ɓennude nde beele ma jeego ɗum e holɗum e holɗum eyyi kaw en jetti Allah e nelaɗo muɗum gandanɗa o ɓenini hitande nde ɗo e dow jaam e cellal o addanen kadi nde ɗo hitande dow jaam e cellal taw kadi eɗen celli hitande nde machallah en jii hen ko weeli en jii hen kadi ko metti nde wonnoon ko weeli ko duumata ko metti ko kadi duumata ko foof ne yaada hen aɗa selli aɗa sellira aɗa nana bande en ganduɗa ɗe cellani malla aɗa mayra hen foof ne koye aduna woni kono en jetti Allah kadi ganduɗa baɗɗo feere ha enen fof mbawɗen jooɗade ɗo hannde eɗen tawtora nde ɗe hitande hesere nande nde kadi yo wonanen dow jaam e cellal e kisal wonanen en kadi enen ɓiɓɓe fulɓe wonanen ɓamtare ko ɗaɓɓeten ko kadi an ka Abou ko ɗaɓɓata e ganduɗa e pulago guila pinɗa faade hannde ko ɗaɓɓata e pulago o hamin ñaagui Allah nde Allah yettinta anniyaji ɗi kada daraniɗo tan jamma e ñalawma suba kay kihiɗe minen foof ganduɗa rendiɓe ɗo ɓe hay goto min anda goɗɗo on ene wayno koye nde ɗo hitande min gandodiri ɗum kadi ene jeeya kadi e beelamma jaam ene jeeya kadi e beelamma jaam fottude mon ɗo e Pindi TV saabu Allah e nelaɗo muɗum ganduɗa e saabu mawnam
Sadio Diaw e sabu Allah e nelaɗo mon e sabu kaw Abou kadi baɗɗo enen fof ha ndenduɗen ɗo e ɗo mbeɗa ñaago Allah joomum tan en puɗɗirima bisimillah yo Allah hokku en wattare alhamdulillah ha kadi kawten kitali ha wonta kadi ko ganduɗa ko heewi ko mawni Allah ne wawi wadde ɗum yo Allah waɗanen ɗum e dow jam e cellal ɗi kisam a jarama haalaka Allah ni sababu moƴƴo no moƴƴi yimɓe ne nganndanndira ɓe ngona sehilaaɓe ceeraage ngal mawna janngo ɓe jiɗi yo ngal siimte tawa ɓe yitta sababu yo haale noon en hokki ko sababu moƴƴo no feewi jetti ɗum Allah Aissata Ba bisimilla ma ko testoɗa hitaande ɓennude nde e hol yiyande ma heen mbira mbelemaaji haa e mette haa ko nanndi heen ko noon tan ko mbi koko bandiraɓe rewɓe fof mbi ko tan d' accord ɗum noon ko kamɓe ɓe gayni haala ka ha paari donc aduna kam ko beelama tan e mette tan woni hen donc puɗɗortomi tan ko mette ɗe donc sen daari e appréciation générale e leydi meɗen Sénégal heewino ko ni wiye violence donc waroji gorko wari to joom suudu mum walla joom suudu waɗi dani joom galle muɗum gueɗe ɗe ganduɗa vraiment ina wawno waɗede évité gati Allah tagirani en pour que eɗen mbarodira ko Allah jeeyi fittandu Allah rokkirta fittandu kañum foti accirede décision ƴettude fittandu kono wona eɗen mbadda e koye meɗen eɗen mbarodira walla goɗɗum ko hunde ganduɗa muusi kam ha ko ɗon tan wawi hadde kadi mbiɗa ñaagui kadi joomum yo ittan en ɗum tawi ko cheyɗani waɗi ɗum tawi kala ko wawi ɗum wadde yo Allah duncan en ɗeɗon goroɗe taw en gandoyta ɗum e nder ndeɗo hitande hesere nde garoyten weeli kam noon ko mettino kam foof weeli kam hande nde garmi hande e Pindi TV fuɗɗade ɗo en oɗo émission donc ɗon tan yoni beelamma kadi wiide on kadi Allah hokku on ɓural e ɓamtare e nde hitande paade inchallah yo hokku en famama no mbiɗon ni tengti ko kalno ko fof ko renda hen ko fitinaji baɗoji ɗi hakkude rewɓe e worɓe e worɓe rewɓe beele ɓuuri hewde koko rewɓe mbaɗi walla koko mbaɗa walla ɓuuri heewde koko worɓe mbaɗi walla koko mbaɗa e holko sabato ɗum sen jii ka abo ko jiiɗen ko ina waɗi heewani ko jiiten ɗum ɓen jiyanɗen violence ummotono koye worɓe faade rewɓe hande so watti ummot koye rewɓe faade worɓe ina hawni hawani jomiraɗo par ce que debbo tagiraka jogade cuusal ha ina waɗa wonko debbo kadi tagiraka kadi jogadi won hen sañ-sañuji mbara gorko te sen ƴeewi fof holko worɓe ɓe mbardete holko doppirte sababu nawlere an debbo desaɗo holko saabi no desaɗa nde a tijjaki hono ma ina ara galle no gorko waɗni ha yima resma adduma e galle noon waɗat ha yi hono ma adda te mbi sikki neɗɗo addanma nder galle ɗum ɓuuri ɓuuɓdi e goppa gorko ya fijoye banggue goɗɗo waddi gorko ko baɗɗom respecté yi goɗɗo hono ma res ɗum addi ɗum a jogaki hoore ma ka jogat gadɗa ɗo ko jogaɗo donc an wona dongal ma ko dongal gaddu ɗo ɗum noon fotani sabade hande enen mbaɗa ko gandanɗa hoore ma en gandiraka ɗum yooɗani hayso yooɗine faɗɗani surtout noon ko ɓuuri ko musti in limte woni halpularen jeeyaɗo hen te pullo andirano ko gacci pullo andirano ko needi waddi wonko manque men ɗum saabi ɗum ɗon ewa Dieynaba yiyandema hen ko haali ko tigi wallahi yiyandam hen won hen ko fuɗɗi haalde ni nde wonno caɗele ɗi ne keewi wona tan banggue dewle en jii yimɓe haɓoɓe ne mbardir en jii kadi gueɗe kewɗe nanɗo mbaɗa e aduna he foof wona leydi men tan en jii leyɗele ɗe nan kaɓa en jii hay joni wonduɓe e galle jiiduɓe yumma e baaba walla ɓiɓɓe baaba en walla kadi resdirɓe foof nan kaɓa rewɓe nan mbara worɓe mumen worɓe kadi nan mbara rewɓe ɗum ɗon fof mbi sikki woni sababu mum ko enen eɗen ko ɓerɗe ɗe tan no manque labde ɓerɗe ɗe enen koyen julɓe e so neɗɗo jaɓani ko woni ko jaɓani kadi rewde fina tawa muɗum so ɓooyi tan ɓamata yaade lawol ngol wona lawol muɗum te sa yi hankkadine ha ɓernde maɗa boni ɓernde ma faaɗi ala mo mbawɗa muñande a wawa muñande joom suudu ma mo ndenduɗa suudu o on a wawa ren ɗum ɗo muñande goɗɗo wadde ko ɓerɗe ɗe tan ko ɓerɗe ɗe paaɗi ko ɓerɗe ɗe paɗɗe ɗe noon ko ɗum ɗon poɗɗen ƴewde holno mbatten ha duttiɗoɗen e jomiraɗo ɓerɗe ɗe mbawa lawƴede mbawen muñodirde mbawen jokkodirde mbawen rentude nde wonno donkuɗo wondude e joom suudu muɗum on ɗon so wiyama ronki wawdude leñol muɗum walla
ronki wawde mo jiidi umma bam ɗum ɗon ala felore wadde ko ɓerɗe ɗe tan ha joni foti ƴewtede a jarama sohna Dieynaba tijanel ko kalta e ko haala ko sabu ko enen fof yimɓe fof guurda ɗum debbo hen e gorko en fof guurda ɗum e nder leydi men ndi e leyɗele cetiɗen ɗe eyyi min mbiyam tan Abou Samba Diop nde wonnoon kaɗo haala hannde ko ɗum caɗele yimɓe ɗo guurɗen kadi ko ɗum kawisade ene haawi en ha tengti enen e ganduɗa e ɓiɓɓe fulɓe en gandano warandirde saaha debbo wara gorko muɗum ɗum kam ɓurti ɗum kam ɓurti neɗɗo hakkude ma e joom galle ma holko foti wonde ɗon par ce que Allah jomiraɗo subhanahu wa taala kanko dañi dewgal kanko kadi dañi cergal so tawi joom galle ma a wawi wondirde mum saabu Allah e nelaɗo muɗum aɗa wawi sipputude kala ko waɗi gondira e mum saabu Allah e nelaɗo mum so tawi kay heeɓi ko mettani kemma ha kadi wewata ɗum jarani warde ya lawol ma tan ƴeewoya goɗɗo mo mbawɗa wurdude kañum kadi yaha ƴeewoya goɗɗo mo wawi wurdude taw a bonnani aduna ma a bonnani aduna mum kono yanane kadi mo mbarɗa o wona on aduna mum boni bonira ko an keddiɗe aduna o par ce que kan en nani sérieux so neɗɗo warama on sahojini an keddiɗo aduna o holko keddorɗa ko hoyde keddorɗa ko jasde keddorɗa ka natti teddude a watta wonde so jomum kañum maayi janggo ko def kala eyyi so maayi kadi holko haalete janggo e janggo ndehe noon yimɓeɓe en poti artirde haqqillaji mumen ganda ko jomiraɗo subhanahu wa taala o ko kanko ganduɗa yamiri goɗɗo yo resa ha timmanayo par ce que hande ko jiita violence o foof ko batte nawligo addi ɗum mo ko jomiraɗo yamiri mbeɗa sikki wona innama de wawi yittude ɗum ndeha noon nawligo saɗa wawi muñde mum sawa muñde jaaha lawol ma jarani bargol hoore jarani yimɓe ne pindira jarani ƴiiƴe meɗen dufa bandiraɓe yooɓe tinno ɓe gattira haqqillaji mabɓe ɓe muña ɓe gonda e joom galleji mabɓe ɓe muña ɓe gacca seyɗani no mbiɗani tan ɓe tellina ɓerɗe ɗe yimɓe coccodira ɓerɗe laaɓodira gondira saabu Allah e nelaɗo ganda oɗo aduna ko jeere yimɓe gari duggude so gani tan ko jahoɓe hay batte ala koƴƴel min ko ɗum tan mbawmi haalde hen kaw a jarama Sara Aissata Ba no wayno ko e nder titonde ƴettade ko e haala ka kalɗa kam saabu ko goƴƴi yimɓe ɓe ko mette woni e nder hen woni mette wonɗe e nder hen ɗe an ko ɗiyande ma exactement ɗum noon ɓe kaali haala ka fof par ce que sohna Zeynab ko wiyano ɗo nani ko donc ɓerɗe ɗe yimɓeɓe yo kijjodiri yo hunde fof waɗ bandum e ɓerde goɗɗo o kadi ko même chose ko sohna Oumou haali ko même chose que sohna Tidiane haali ko donc haala ka fof fotti ɗon wonde ko probléme ko base debbo woni fof debbo woni aduna debbo so tawi wonde an gorko addoyima waɗima e nder suudu muɗum par ce que confiance dañima donc ɗum ɗon so tawi annene aɗa addorno éducation de base mo ngannduɗa aɗa ko mbiyeteɗa ko sa yeehi mum sa yeehi waɗirni sa yeehi waɗirni c' est pas des paroles wona haalade waɗi gratuit pour min ɗum ɗon koko fota waɗede exécuté dans la ko fota waɗede exécuté min jafoɗon ɗon e pulaar he voilà donc il faut que neɗɗo o kadi anda wonde mission muɗum surtout noon debbo so feewi tan galle o feewa société o feewa debbo noon so boni tan hakkani fof o boni debbo noon mission muɗum ko yo ɗofto joom galle muɗum ɗoftade joom galle muɗum noon c' est très large systéme e yiyandal raɓɓinde kala ko joom galle ma yiiɗi jokkodire mbaɗe communiqué koto won hay hunde ko ganduɗa aɗa suuɗa joom galle ma walla joom galle ma ene suudu ma so yimɓe pamotiri tan wasata ma wawni boom addande joom suudu ma nawliraɗo taw wontani won hareji walla dukoji walla nani taw joomum aran rewa caggal ɗum ɗo jeewoma donc galle o weela société o wawa continde donc ko wiyete ko aduna o kam ko galle o ko ko aduna en miniature ko wiyete ko donc galle o no wayni no galle nder galle o wayni tan ko noon jeeyata e société o waɗa reflete so tawi galleji ɗi pewani wonta fewde bowa ɗum noon yalla dandu en hen duttoɗen e diine meɗen duttoɗen e ko Allah wi en yen mbat vraiment tinoɗen hen ina muusi wona hunde wemde kono mbiɗa sikki moni fof so tinnima tan e ko Allah wi ɗum ko yo waɗe ko Allah haɗi ɗum ko kadi acca donc mbiɗa sikki tan ma violence uji kewɗi ma ustade ƴewte bomo jiɗɗa komi waɗa tan jawdam e dole fof aɗa andi hakkude haalde nde e wonde gonga nde e tabinde nde weeɓani o haali on yiiɗi debbo giƴum ɓii ko afa kanko waɗi fof waɗi kala kono waɗe hen kadi woni gonga on kadi ay so jom tan ne liggey wonti ɓiɗɗo galle ene liggo waɗa ha sabanaga mum beele ɗum no weeɓi hannde moɗon tigi ɗum weeɓani sabu haɗi ɗum weɓde hannde ɗen gandi jamanu hannde no yaari ni
ko ɓuri ɗum heewde ko ɓuri ɗum bonnude ko naafigeeji jahooji ko wona haajuuji mumen ɓe ndesaaka ɓe goppata neɗɗo wona e dewgal muɗum ɗum ɗo nawdireede hulɓinaaki woni musidki ɓuri hulɓinaade ko jabde gorko ma ne yaha no fijjoya e woɗɓe ne yaha so ɗannima a annda ɓe yiidirta a annda kadi wondirta ne waawi ƴettude toon rafiiji addanma a annda o wadde so yehi haa tabiti ƴetti wi kadi no dagna dewgal ɗum ɗon ko joomiraaɗo waɗi wadde so sikki so neɗɗo jaɓi ko juulɗo e jaɓi kadi ɗum ɗo nelaaɗo woni nelaaɗo maɗa wadde aɗa foti jabde nawligo to gonɗa fof weeli e metti fof ka poɗɗo nawlirede an aɗa andi ko foti wonde so waɗi so waɗani fof an ka poɗɗo jottorade nde wonno aɗa andi ɗum ɗon jeeya koye sariya an aɗa juula aɗa hoora aɗa andi ko jomiraɗo yamiri ɗum ɗon nawligo kadi ko jomiraɗo yamiri ɗum mi sikki so ɗum ɗo jomum nangi ɗum ɗon tan ma wood gueɗe kewɗe kadi ɗe waɗani woni rewɓe hewɓe kadi tampin ɗumen ko yimɓe bonɓe nannata ɗumen ko boni wonde gorko maɗa nawli so nawli ma waɗan oɗo ni walla waɗani oɗo ni ha nanna e hoore maɗa fitinaji tan gandanɗa hoore ma an aɗa andi an on ɗon fitina annda ɗum aɗa andi kadi jomum no famodire e joom galle muɗum no andodire e muɗum yaha tan bonɓe nanna ɗum ɓe mbima ñalema so bonnata hoto yaade e bonnude nde wonno so yeehi kadi hankkadi wattat bonnude wadde ko ɗum ɗon tan eɗen gandi kadi hande jamanu to yaari ɗo ha joni koye ɓerɗe ɗe laaɓani ɗe tan aɗan hande debbo tan jaɓowo wonde ɗum ɗo wonde less jeewo no ara ne heɓa liggey galle o foof darodo hen hayso yiiɗi wadde ɗum bonɓe ɓe ɗaccata mbawa wonde hay sa wi aɗa yiɗa ɗum tigi no wawi waɗa kono tigi ɓerɗe hande jiya hande e galle yummiraɗo ɓiɓɓe muɗum ɗiɗo rewɓe par exemple tan exemple tokos gaddo jahowo ene addo e kalis o e jooɗiɗo ene juula ene rewi diine muɗum o jooɗi gaddoyo kalis o ko ono ɓuri wawde jaggude kon ɓiyu keɓowo ɗo ene juula ene wirda ene rewi Allah ene jokki ko tigi on woni ko ganduɗa on watte minimisé watte marginalisé e nder galle tigi exactement hande aduna hande ɓerɗe hande jooɗi dans tous les secteurs donc tigi ko ɗum woni ko kalanomi ko ɓerɗe ɗe no jooɗi eɗen gandi hande aɗa yiɗa wadde wonde hande aɗa yiɗa moƴƴude aɗa yiɗa fewde kono sa yeehi ha ƴetti lawol tan ma wood wiɓe ngolɗo lawol ngol ƴettuɗa wona lawol moƴƴol eɗen gandi hande yummiraɓe donki hay ɓiɓɓe ma tan hande donki fodde no wonno o yara ga tan o yara to wadde kadi neɗɗo ma jibinani kadi a wawi wiide ɗum forcément tan ma rewa ngol ɗo lawol wadde ko ɗum addi ɗen ɗon caɗele kadi on jarama mi yetti Allah mi enulaɗo juule wonnaɗo men ndewa jettidinama mi yetti on yewta nde ɗo ngalɗo dawal ko hande 31 décembre l'an 2018 en ñaguima hitande paaɗen nde janggo yo won hitande jaam won hitande cellal won hitande kisal won hitande ɓamtare ko Pinde TV haalirde Taccan kañen garno waɗa ɗon guel ɗo jewtel togosel no heeɗimi junggo nano Oumou Dieng banggue nano ha joni Dieynaba Sow banggue ñaamo won ɗon ko Tidianetou Sarr wondude mo ganduɗa ko Aissatou Ba Sadio Diawna tawta to banggue karallagal ko Samba Diop e nde Fatou Mansali ma gatta dawal gongal mbiyen beele wona kadi dawal pangal ko beele wona rewɓe ɓe won hen kuɓɓina ɓerɗe worɓe mumen walla no wano beelemma e dewgal gardinal ni goko natti wonde goko galle mum a haalta debbo jaaɓa cakkude weddede to ko cuko nelete gartirte ga henna sa haali go mbiyeɗa temedere beele wona ɗum kadi ɗen mette duñata worɓe saaha ha jaƴƴe worɓe ko wawi wonde hen kala aadi bile aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ɗo e Pinde TV e haalirde e Taccan